لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الباب الثاني في نواقض الوضوء، وفيه فصلان. الفصل الأول في النواقض في المذهب، وهي ثلاثة: الأحداث والأسباب والارتداد. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe makko ɓen fow e yimɓe suudu makko ndun fow. O juula kadi e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. Ɓaawo o addani en fii salligi on, o yewti en ko honɗum salligante, ko honno salligorte, farillaaji muɗum e sunnaaji muɗum e yiɗaaɗi muɗum e añaaɗi muɗum. No foddi ka o wattana en ɗon kadi ko honɗum bonnata on salligi. Na waawugol dogingol oto on tun wi'ete on tigi woni maître. Ko so anndi kadi si ngal boni ko honno ngal moƴƴintinirte. Si naa ɗum, o doginay bongal, o waɗoya accident. So on tigi anndaa ko bonnata salligi kon, o salligoto haa moƴƴa, ko bonnata salligi kon heɓa mo, ɓay o anndaa, o gollira on salligi, tawa salligi on boniino. Ɗii ɗoo non bonnooji salligi, hiɗi yeddondira, no woodi goɗɗi goo, fow no fottani wonde ɗin ɗon, si ɗi heɓii on tigi ɓaawo o gaynii salligaade, haray on ɗon salligi bonii, ko yo fuɗɗito mo. Ɗin no woodi. No woodi goɗɗi goo, no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, woɓɓe inna ɗum ɗon bonnay, woɓɓe inna bonnataa. O yewtay en fii ɗin ɗon. No woodi e goɗɗi e majji ɗin yeddondiraaɗi, yeddondiral ngal no jogii doole moƴƴi. Fayda si a ndaariri senngo goo ka dalilji, inna hii ɗi bonnay. Si a ndaariri senngo goo e dalilji goo, inna bonnataa. Sifa ɗin ɗon, fayda a ƴettirgol ɗi wonde ɗi bonnay salligi ko ɗum ɓuri moƴƴude. No woodi goɗɗi goo ton, fayda ɗin ɗon naa bonnayɗi, maa lawnun ko ɗi bonnayɗi kono montanooma. Ɗin ɗon, tawon tigi tewto ɗin ɗon, ɗin ɗon bonnataa salligi. O wi'i ɗo dambugal ɗimmal ngal ɗo ko fii firtooji salligi, nawaqidul wudu'i, nawaqid jam'u naqidin. No wi'e mufsidatu al wudu'i, bonnooji salligi ɗin, firtooji salligi, si fiɓinoke, firtike haray, salligi on firtike, o boni. O yiɗi bonnooji salligi ɗo, wa fihi faslani, o wi'i dambugal ngal no mari kadi dambukoy tosokoy ɗiɗoy, fasluuji ɗiɗi, keeri ɗiɗi. Al faslul awwal, keerol aranol ngol, fi nawaqidi fil madhhabi, firtooji salligi ɗin ka nder laawol, ɗum ko laawol Imam Malik ngol, e nder madhhab Imam Malik, laawol Imam Malik ngol, firtooji ɗin ɗi tawata laawol ngol kañum no yaari wonde ɗii ɗoo ɗi bonnay salligi. O yewtay ɗin ɗon, o sappora kadi ɗiya laawi luttuɗi. O inni wahiya ɗin ɗon firtooji salligi e nder laawol Imam Maliki ngol, thalathatun ko ɗi tati. Maanaa ko mojobe tati. Ahdathun ko taƴe, tayreeji. Wa asbabun e sababuuji. Wal irtidaadu e yartondingol, ɗum ko yaltugol ka diina. O wi, "Fa amma al ahdathu," amma taƴe ɗen, ko wiyete tayre, tayre ko ko yaltata e neɗɗo. Ɗum ko wano si on tigi yahi ka hurgo to sooko, ma yahi ka hurgo njano, ma hendu yalti e makko, yaltiri ley, ma longal heɓi on tigi, maniyu yalti e makko. Ko maniyu, ko madiyu, ko wadiyu, ko bawl, ko rih. Ɗiɗo waɗa itlaaqe majji, ɓe inna ko ahdath, taƴe. Wa asbabun, e sababuuji. O yewta en ɗin sababuuji ɗin kadi, ko ko tawata hii kañum tigi tigi wonaa tayre. Kono no waawi wonde sabu haa tayre heɓo. Ɗum ko si hakkil neɗɗo kin boni, bonugol hakkil. Ɓe inna ɗi madinna, ɓe inna ɗi asbab. Si neɗɗo o feeti, o anndaa ko honɗum yalti e makko, ko honɗum woni yaltaali e makko. Ɗon ko tama'u ka tawata no waawi goɗɗum yalti e makko hara o anndaali. Si neɗɗo suli, fewndo ka o suli ɗon kadi, o anndataa ko honɗum yalti e makko, ko honɗum woni yaltaali. Si neɗɗo faɗɗaama, fewndo ka o faɗɗaa ɗon kadi, o anndaa ko honɗum yalti e makko, ko honɗum woni yaltaali e makko. Ko noon si tawi, masalan, o waɗanaama anesthésie, ko ɗanninirtee kon wonande opérateeɓe ɓen, ɗon kadi haqqil ngen hucci fewndo ɗon. Ɗon e o finoyde, o anndataa ko honɗum waɗi. Ko noon, si on tigi ɗaanike ɗoyngol luggungol, ɗiɗo fof ko asbab, maa ko madinna, tayre yaltugol e makko hara o anndaali. Ɗiɗo wiyete asbab. Hiɓe wattori ɗon wonde memondirgol e sonnaajo hara ko faale dakmitagol e makko. Ɗum no waawi wonde sabu haa madiyu yalta e makko. No waawi madiyu yalta e makko hara o anndaali. O memondira e sonnaajo on faale kuran on maasa, o heɓa dakamme moƴƴi e sonnaajo on, kono o ronka anndude ene goɗɗum yalti e makko. No waawi ɓasa tun hara yaltaali buy. Ɗiɗo fof ko madinna maa ko ɗi asbab. O yewtira en ɗi gootum gootum. Wal irtidad, e yaltugol diina. Allah dandu en ɗum, ko neɗɗo wonnooɗo ka diina, o yalta. Ko yaltirte ka diina kon, ko imma finde, fiɓugol. O fiɓa wonde mo Alqur'aana wonaa goonga, ma wonde Allah alaa, wonde nelaaɗo na Allah neli ɗum, ma malaa'ika ɗum alaa, ɗum na goonga, ma darngal immitagol ɗum ko haala non, lette gaburu en ɗum fof ko haala tun, fiɓa ɗum. No waawi wonde hara ko konnguɗi, si on tigi yenni Allah, ma yenni nelaaɗo. Ɗum ɗon, ma wowli, o wi'a Alqur'aana wonaa goonga, hara naa ka finde, o wowla. Ɗum kadi no yaltina goɗɗo diina. No waawi wonde hara ko golle, so ƴetti Alqur'aana on, o bugike mo ka soɓe, ma o wallini mo haa gani, o ƴawi hoore makko, o cippi hoore makko, o fofi, e misal. Ɗum dambugal mum ngal aroya yeeso. Kono ko fu hollugol tun, ko wiyete irtidaad, yaltugol diina kon, no yaltire finde, no yaltire konnguɗi, no yaltire kuuɗe. Si on tigi yalti kadi tawi mo salligi, o salligo haa o gayna tun, o inna hey, kanko tigi on lislaam on o ronki ɗum nan. Few. O wallini lislaam on to, ka junngo haaɗi. Ɗum o waaje ɗon, o waaje e goreejo makko, weldiɗo makko, rayna, "He, ɗiɗo mbari. Si mayde tawima ɗon, haray feere ma boni. O waaja mo non, o inni, "Awa gasi, awa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." L'islam ko goonga, ko diina goonga. Tawa ko bonnata salligi heɓaali mo, bi o salligi naane. Jonno ɓay o yalti ka diina, o naatiti, o salligi makko mo salligi no naane. Fii kala o boniraali ɗi bonnoji salligi to, o salligi makko juuliray mo ka o juulirta mo. Ko ɗum o yewtata en ɗo, wonde yartondingol yaltugol ka diina bonnay salligi. O wi ɗo, "Fa amma al ahdathu, amma tayreji ɗin, fa hiya ɗin al khariju woni ko yalti, al mu'tadu ko woowa, min as sabilayni yaltiri ka laawi ɗiɗi. Wa hiya, wa dhalika ɗum ɗo khamsatu ashya'in ko piiji jowi. Al bawlu, ko bawle ɗen, wal gha'it, e hurgo njano ngon, war rihu, e hendu yaltirayndu ka duburi ndun, bi sawtin woni ndu waɗi hito, wa bi ghayri sawtin ma hara ndu waɗaali hito. Wal wadiyu, e ko wi'ete wadiyu kon, wadiyu ko toɓɓere sakkitotoonde yaltude e bawle nden. No woodi woɓɓe goo, ɗum ɗo naa fof yaltanta goy wadiyu. Woɓɓe to, si ɓe bawli wonay neeɓa toɓɓere njande wadde wa gaarawol. Fannin nden yaltaali haray baafal ngal on mbaaki. Kono naa fof ɗum yaltanta. Woɓɓe noon ɗum yalta, hara no waɗi gaarawol ni, yalta, cotti, nden ɗo wiyetee wadiyu. O sifii ɗum, o wi'i, "Wa huwa ɗum ma'un ko ndiyan abyadu danejan, khasirun tekkuɗan, yakhruju hiɗan yalta bi isril bawli, battane bawle ɗen gasugol." Kono mi yetike on naa fof ɓurɓe ɗuɗde ɓen e yimɓe ɓen ɗum alaa, alanaaɓe. Woni nayi. Wal maniyu, e maniyu on woni jowi. Wa huwa ɗum ko wiyetee maniyu ko ma'un ko ndiyan abyadu danejan raqiqun sewɗan, la ko tekkuɗan kan, yakhruju hiɗan yalta indal iltidhadhi saanga dakmitagol, saanga heɓugol faale sonnaajo. Gorko heɓi faale sonnaajo, ɗan ndiyan yaltay ɗan ɗon, bugondiray ɗan, tekkirɗan wano durma, no anndaɗan ɗan, ko ɗan wiyetee maniyu. Sonnaajo kadi no jogii maniyu muɗum feere, no jogii sifaaji maniyu mum on. O wi ɗiɗo jowi, ko ɗi wiyetee ahdas. Jooni non, ɗiɗo ko anndaaɗi, ko woowaaɗi yaltugol, ɗi yaltay e gorko, ɗi yaltay e sonnaajo. Ɗi no mari laawi kadi rewata ɗon, laawi anndaaɗi, laawi ɗiɗi. Yeeso on e ɓaawo on. No fottana si ɗi yalti, ɗi yaltiri, ɗi rewi e laawol goo e ɗin ɗon laawi ɗiɗi. Kumbe ka woowi rewde ɗon. Tawi na nawnaare yaltini, ɗum no fottana si hari on tigi no salligi, on no salligi boni. Tawa na nawnaare yaltini ɗi dey. Ka kadi woowi rewde ɗon, ɗi rewti kadi. Haray salligi on boni. Ɗo karamo ko ɓe yeddondiri ɓe inni, halil mu'tabaru al khariju awil makhraju aw huma ma'an. Ene ko yaltata, ɗiɗo lintaaɗi yaltooji, ko ɗiɗo woni ko taska, si ko ɗiɗo taska, kaɗi rewi wo. Kaa ko taska ko laawi ɗin ɗon ɗiɗi, ko rewi e majji wo hay si na ɗiɗo jowiiji. Hay si ko hayre rewi ɗon, ma gilngi rewi ɗon, ma goɗɗum goo ɗo rewi ɗon, tawa na ɗiɗo jowi. Ɓay tun ɗon laawol ngol ɗon ko aslan ko ngol waɗana ko fii ɗiɗa jowi. Kono goɗɗum goo rewi ɗon, wano gilɗi woɓɓe no heɓa gilɗi reedu. Gilngi ngel rewa ɗon. Ɓay ngi rewi ka laawol ɗon, fii kala kangi na e ɗiɗa jeya bonnay, ko laawol ngol ndaarete. Kaa ko kanji ɗiɗi no ndaarete, ko bee wona ko woowi rewde kon, tawa kadi kaka woowi rewde ɗon rewi. Ɗo, ko ɗo addi yeddiral aroyowal yeeso, on yi'ay ɓeeɗa inna ɗum ɗon bonnata, ɓeeɗa wi'a ɗum ɗon bonnay. Ko ɗen taskalle ɗon tati. No woodi woɓɓe ɓe inni, ko ɗiɗo wowɗi rewde, si ɗi rewi e ɗi laawi ɗo ɗiɗi, ɗum haray salligi boni. Ma'ana mum, si ɗin ɗon wowɗi rewde ɗon, si ɗi rewoyi e laawol go. Masalan, on tigi opérama, tufaama ka sengo ley wuddu, opérama appendicite. Bawle ɗen yaltiri ɗon. Ma hurgo njano ngon yaltiri ɗon. Koko woowi yaltude yalti, kono yaltiraali ka woowi yaltirde ɗon. Bonnay salligi ka bonnata salligi. Woɓɓe inni bonnata salligi fes. Hii, koko woowi yaltude koy, bonna salligi, kono naa ka rewaali laawol mum ngol. Ko ka fenêtre rewi, naa ka dambugal. Kono Imam Maliki mo inni, si tawi wonaa ka sengo ley wuddu rewi, ko dow, ɗum yaltiri, on tufaama ɗo jooni, waɗaama rakorwol sengo dow ga. Tuggoyaama ka bawle ɗen woni ɗon, ka masana, pooɗiraama ɗon, yaltinaama, o inni ɗum ɗon bonnata salligi. Abu Hanifa e Imam Ahmadu e riwaya, ɓe wi ka ɗum rewi yalti wo, ɓay tun ko soɓe, bonnay salligi. Si tawi non koko wona ɗiɗa jowi yaltiri e ngol laawol ɗa, ono wiide gilngi ma hayre. Ɗum yaltiri ɗon, futti, bonnay salligi ka bonnata salligi. Si tawi no moddi bawle ma, no moddi soɓe njano on, ɗum ɗon kam bonnay, puisque jooni ko soɓe njane on, hay si ɗuuɗaali kono yaltiri ɗon, ɗum ɗon bonnay. Kono yaltiri no laaɓi pos, wujaaki hay huunde. Gilngi ngi yalti tawi hay fus ngi wujaaki, ngi luuɓata hay huunde, ngi modda hay fus. Yani rewgol maggi on ɗon tun yalta, ɗum ɗon bonnay salligi ka bonnata salligi. Ɗon kadi ko khilafun tawilun jiddan bainal ulama, en anndoyay ɗum yeeso, inchallah. O wi, furu'un thalathatun, calɗi ɗi tati. Al far'ul awwal, salndu aranuru ndu, in kharaja al hadathu, si tayre yalti, min ahadil makhrajayni, e gootel e ɗi laawi yaltirɗi ɗiɗi, ɗum ko duburi on e qubuli on, ala wajhi sihhati, e laawol e hoore cellal, na nawnaare. Naqada al wudu'u ijma'an, ɗum bonnay salligi on no fottana pellet. Wa ayn, no woni tahriru mahalli niza'i, andugol ko honto yeddondira, ko honto woni yeddondiraka. Wiyete tahriru mahalli niza. En andi ɗo, ɗe ɗiɗo ahdasuji lintaaɗi ɗo jowi, si ɗi yaltiri e laawol go'o, e ɗi laawi ɗiɗi, waɗɗi Allah waɗi ka ɗum rewata ɗon, tawi na nawnaare yaltini ɗum ko e hoore cellal, ko pellet haray, si on tigi salligino, on salligino, boni haray yo ndaaru feere kadi o salligo. Wa in kharaja min ghayri al-makhrajayni, si ɗin ɗon non yaltiri hara na e ɗi laawi ɗa ɗiɗi, fa fihi qawlani, ɗon konnguri ɗiɗi no ɗon. Konnguri ɗiɗi, wonde bonnay ka bonnata. O wi ley Malikiyankoɓe ɓen e Shafi'iyankoɓe ɓen, kamɓe ɓe yaari wonde ɗum ɗon bonnata salligi. Haray ko honɗum waɗɗi on tigi ko lootugol ɗon ka ɗum yaltiri ɗon. E wi jooni ko poorewol tufira ga, ka becce ga, ma ka sengo dow wuddu ga, tufa ɗon, naɓa, tokkoya e ka nokku ka bawle ɗen woni ɗon, hara ko ɗon wona e pooɗireede yaltinire. Ɗum haray ka ɗum yalti ɗon on tigi yo lootu ɗum ɗon, buddunkun ɗon tun o loota, o juula. Fii mo salligi non ɗum bonnata salligi. Kono Abu Hanifa e Imam Ahmad fi riwaya, wi'aali kanko ɗo riwaya, kono mo jogi ko riwayaaji ɗiɗi o mari. Ɓe wi kamɓe ɗum ɗon bonnay. Maana kamɓe, wono Abu Hanifa kan, kala ka soɓe yalti e ɓandu ma ndu, si a salligi no salligi on boni. Ko ɗum waɗi, kanko, hay si a barmi ka jungo ɗo, ya salligi no a barmi ka jungo, ƴiiƴam yalti, salligi on boni. A barmi ka koyngal, salligi on boni. A barmi ka hoore, salligi on boni. Ɓay ƴiiƴam ɗam ko soɓe, soɓe ɗen yalti ka ɓandu. Ɓaawo a salligagol, on ɗon salligi kanko bonɗo. O wi, "Wa in kharaja kharijun," si yalto, ko yaltata yalti, "ghayru mu'tadin," kono naa ko woowa, anndaaka ɗum no yalta e ɓandu neɗɗo. O addi misal on, o wi, "Kal hasa," wano koccuhun kaaƴum, yalta ka reedu on tigi, rewa ka duburi on tigi, ka soɓe njanɗe yaltirta ɗon, futta. Ndaara, kaaƴum. Ma wano paykoy koy moɗirta biire, moɗira hurundaare, moɗa wano haabaare, nde yaltoya, kayre tun ndiya put. E ko moɗuno kon o yalti, alhamdulillahi, hay so naɓal mo ko labtaani hannde kadi. Bonnay salligi ka bonna sa. O wi, "Wa duudu ma gilngi." Wa duudi e gilngi, masala. O wi, "Min ahadihima," yaltira e gooto e ɗin laawi ɗin. No waawi yaltirde ka zakari, ka tuuba, ka yeeso, no waawi yaltirde ɓaawo. O wi ɗo, "Lam yanqudil wudu'a," ɗum ɗon bonnata salligi ka mazhab Imam Malik. Khilafan libni Abdil Hakami, no luutondiri e Ibnu Abdil Hakam, o ko e Malikiyankoɓe kummalu ɓen, Muhammad ibni Abdil Hakam. Karamokoojo jeyaaɗo e Misra, e taalibaajo, e taalibaaɓe Imam Malik ɓen, kummaluujo. Wa lahu, e makko kanko Abu Hanifa. No lundi ɓeeɗo ɗo, ɓeeɗo ɗo wi kañum ɗum ɗon bonnay. Si goɗɗum yaltiri e ɗiɗo laawi ɗiɗi ko anndaaka no yaltat, hono gilngi ma kaaƴum, ɗum ɗon bonnay salligi. Si tawi en wi si no moddi, ɗum ɗon ɓe fuu hiɓe jaɓi bonnay. Si no moddi soɓe. Haray na sabu ɗum ɗon, ko sabu soɓe on. Kono si na sabu soɓe on, ɗum ɗon bonnata, selli kon bonnata fes. Tawi yalti no yoori ken, luuɓa, waɗa hay fus. Kono noon, no, ko raar yalta ɓay haray ko ka soɓe on woni ɗon woni e iwrude, ka tetekki, ka tetekol mangol, ko ɗon si ko ɗon rewi. Ma si ari ka masana, ka bawle ɗen mooɓondirta ɗon, ka laɓordi, nde no yalta ɗon o, aray wujike koy, aray moddi. Ko sen farli ɗum yalti tawi moddaali fus, bonnata salligi. Si no moddi, haray bonni salligi. Ko waɗi haray bawle yalti, ma kabine on yalti. Ɗum ɗo woni salndu aranuru ndu. Al far'u thani, salndu ɗimmuru ndu, in kharaja al bawlu wal maniyyu ala wajhi as-salisi, wi salasi, al mulazimi. Si tawi bawle yalti e neɗɗo, ma maniyu yalti e neɗɗo, kono wona laawol cellal, na laawol woowangol ngol, ko laawol jokkondirgol, salis no jokkondiri tun. Al mulazim no jogondiri e makko, mo wondi e mum tun. Jooni, ɗaɗi ɗin laasi, feren on taƴi ko jogotono bawle ɗen kon. Jooni fuutoto mo tun, bawle ɗen fuutoto mo tun. Si ari, o mara fe, o contrôlata, o ɓiƴata, o winna jooni awa haa mi ƴetta satalde mi yaha ton. Si ari tun waɗa cot, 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 no sinta tun, no ɓasa tun. O wi ɗum ɗon, lam yanqud, ɗum bonnata salligi, khilafan lahuma, no lundi ɓe kamɓe ɗiɗo, ɗum ko Abu Hanifa e Shafi'i. Kamɓe ɓe inni bonnay. Aha. Jooni non ko honno watte? No jokkondiri tun. Wonata miniti 2 hara sintaali. O waawata salligagol, o ya ka hurgo, o loota ɗum no hawgayna, o salligo, o juula, hara ɗum yaltaali. Maalikankoɓe inni bonnata, ɓeeɗa wi bonnay. Fayda ɓe seeda, ko sendi ɓe, ko wonde Maalikankoɓe no inni jooni, si on tigi no salligino, ɗum ɗon yalti, o juuliri on salligi. Juulugol goo kadi fewndike, maa fewndike waɗugol mo dewal ngal gasta ko waɗaade e ɓaawo salligi, wano memugol Alqur'aana on, wano naafugol. Kamɓe ɓe no yiɗa yo yaw o salligoyo, kono si o gollitiri oya salligi nun, ɓe inni na ella. Luttuɓe inni o, abadan ko be o salligo. O to salligi boni no few, ɓay yalti, yaltitike, yalti, yaltitike. Maalikankoɓe ƴetti ɓen, o mara feere, alaa ko o waawi. Ɓeya inni no woodi ko o waawi. Heyɗintinnugol salligi on, no, ɗum ɗon mo waawi ɗum ɗon. Konngol maɓɓe ngol ɓuri sellude. Ko ɗum waɗi oo ɗo jarriboraaɗo ɗum ɗo bawle jokkondirɗe, ma madiyu jokkondirɗo, ma henndu jokkondirndu, ɗo waktu be waktu ko yo habbo haa hewta ka juuletee ɗon. Kanko na yo salligo o mara, ɓay marataako. Kanko ko tuma ɓe wi saffa o, fayda, ɓe wi saffa, ko ɗon o salligoto. Ɓay mo andi dayre hakkunde wurin ka ɓe wi saffa ɗon, o salligagol ɗo e salmineede hara yalti. Kono o moyen yo waɗu be, ko ɗum ɗon o mari feere. O acca haa hewta net juulugol ngol, o salligo ɗon tun, o darna, o juula. Si ko kanko tun woni e juulde, kono gaynugol salligagol e darnugol ngol, ko yo yaadu. Wona yo salligo o jooɗo o habbo. Ɓay mo andi ɗum no sinta tun. O wi, "Fa in qadira sahibu salisi ala raf'ihi bi mudawatin." Si tawi taaqanaama non, o mo bawle mum jokkondiri, ma mo madi mum jokkondiri, himo taaqana townutugol ɗum, ittirgol ɗum, nyawndugol, aw nikahin ma njombugol, o jaɓaali waɗde ɗum, fa fi naqdihi, woni e firtugol ɗum ɗon salligi makko on, qawlaani, konnguɗi ɗiɗi. Konngol ɓurngol sellude ngol ko wonde bonnay. Jooni, bawle ɗen no jokkondirani mo. O waawataa wonde minti 3 hara sintaali. O yeeta Professeur Ibrahima Ba, ɓe wonɓe cité ɗo cippoyagol, sangoya ley ton, ɓee ɗo ko urologue ɓe, hiɓe waawi nyawndugol ɗum fes. Ɓe jonnima lekki haray ɗum ɗon iway. Tawale mo mari ko o yoɓata kon, si tawi ko ko yoɓete. Mari coggu lekki ki. O en, "Non, non, min mi naata e ɗum jooni, ɓay tun karama ko ɓen inni ɗo, min haray ɗo, miɗo yaafa, min mi jokkay ɗo." O ɗo, ko kanko sali ittugol nawnaare nde. Ko selli kon si o salligike, ɗo e o juulude, ɗum yalti haray salligi on boni, puisque mo wawno ittude. O ɗo ko goɗɗo. O yaɗa ko maniyu on woni e jokkondirde. Maniyu on sowno wo yaltay, sowno wo yaltay. Honɗum waɗi? O heɓaali sonnaajo. O yeetaama, o yahi ka gynécologue ɓe ɓen, ɓe inni si a heɓi njombajjo, a wondi e makko tun ɗum iway few. Lekki maa kin wo a njombugol. A mari ko njombira? Hii. Ko honɗum waɗi njomba? Ah, mi alaa, mi naata e ɗum. Ay ɓe inni lan ɗum ɗo bonnata salligi, mi naata e jombugol. Kanko kadi ko kanko sali ñawndagol. Oɗo kadi konngol ɗiɗno ɗon wonde ɗum ɗo bonnanay mo salligi on jooni, ɓay himo wawno ittude, o sali ittude. Konngol goo inni o, ɓay ko nawnaare bonnata. Ko ɓuri sellude ko, si himo mari ko o jombira, hay huunde alaa ko haɗata mo, o tewike pas, o salike, o acci ɗon, tawale si o jombino ɗum iway few, ɗum ɗon bonnanay mo salligi makko on. O wi, "Wa idha madha sahibu salisi," si tawi yaltini madhiyu, joomiraawo jokkondirgol e madhiyu ma bawle, mo madhiyu mum jokkondiri, o madhi aw baala ma bawli, bawlal aadati, bawle aada, wajaba alayhi alwudu'u, haray waɗɗike mo salligi. Eyo. Jooni, oo ɗoo madiyu makko on no jokkondiri, no sowno woo madiyu on aray ɓasay, sowno woo ɓasay, sowno woo ɓasay. Kono no aroya madiyu on yalta, tawa kanko tigi mo anndi ɗum ɗo naa ko woni e ɓasude kon. O fijidi e debbo haa jooni, alhaali on immike haa ɗumannike, yaltoy ɗon non buy. Kon ko yalti buy ɗon, ko yaltiri aada, ko tawata yimɓe ɓen fow no annda, hay selluɓe ɓen ɓe aldaa e on jokkondirgol ɗon, si ɓe fijidi e sonnaajo maa ɓe ndaari ɗin piiji maa ɓe ma ɗum ɗo yaltay, ɗum ɗo ko aada. Woni aada, ɗum ɗo obligatoire, si tawi mo salligino ɗum ɗon kam bonnay salligi makko on. Ɗum ɗo no setti ko nde yaltinde nawnaare nden ɗaa ko. Ɗum ɗo na nawnaare yaltindi, ko faale yaltini. Wonaa kadi sowno wo ɗum yaltata. Ɗum ɗon ko obligatoire. O mo bawle mum jokkondiri, tawa no ɓasa, no sinta, cotti wonde, cotti wonde. Jooni non bawle ɗen ɗuuɗi ka masaana makko, ka laɓordi makko. Haa jooni o yahi non, o ƴetti sitalde, o yahi ɗum ɗon, o yaltinoyi car, yaafo ɗon. Ɗum ɗon ko aada. Ɗen ɗon kam bonnay salligi, naa fii ɗen ɗon kam wona. Ɗen ɗon ko bee o loota ɗen ɗon haa moƴƴa. So salligike non, kon ko woni arde nawnaare waɗoyi cotti maa ɓasi, ko ɗum ɗon o wona e yaafeede. Kono ko yaltirantano yimɓe ɓen fof yaltirantano, ɗum ɗon ko obligatoire, ko bee o loota ɗum ɗon. Ɗum ɗon bonnay salligi on. Si mo salligino ɗum ɗon yalti e makko, tawi noon o anndi menen meɗen bawɗen no jokkondiri. Jooni noon o ƴetti sinal o yahi waɗi war. Ɗum ɗon e ɗuma naa gootum. Anndaa sen faami ko faala wiide kon. Ko goonga makko le kadi. O wi ɗo wajaba alayhi alwudu'u. O wi wa yu'rafu dhalika, ɗum no anndora, bi anna madiyal maddati bi shahwatin. No anndora wonde matière o madiyu ɗo ko yaltiri ko faale. Ko o faala debbo, ma o fijido e ɓeyngu makko haa alhaali on immi. On madiyu yaltuɗo ɗon e madiyu yaltirɗo nawnaare wonɗo e ɓasude on wonaa o gooto. On wari o ɗo kan obligatoire, o ɗo be o lootama, o ɗo bonnay salligi, si mo salligino. Wa bawlul maddati, e bawle matière anndaaɗo on, woowuɗo on, yaksuru no ɗuuɗa. Wa yumkinu imsakuhu, no waawi kadi ka o jogitoo mo. Ɗen ɗon bawle, on anndi jooni, ɓe tawata ɓe Allah jarribori bawle fuutagol jokkondira, hara ɓasa e ma sinta e seeɗa seeɗa. Ɗum ɗon e bawle ko ɓe bawloyta kon fii ɓe, si ɓe yari ndiyam ma ɗuma, bawle wowɗe ɗen no serti. Bawle wowɗe ɗen, ɗen ɗon hiɗe ɗuuɗi. Non o ƴette satal ɗo, ya pisna ɗum tumma fof loppoto. Ko ko ɓasata ɗa waɗa cintoy, cintoy, no waawi fayda hara anndataako, hara fayda ko ka tuuba nderwa tun. Ko koy ɗon yaafa. Amma bawle ɗuuɗuɗe ɗen tawata mo waawi jogitaade, taw haa tuma o hewtoy ka hurgo non, on tuma to o accita ɗe. Ɗen ɗon, si ko ɗen ɗon, o wii jooni awa ɓay mo jokkondiri bawle. himo salligino, o yahoyi, o ƴetti satalde, o yahi, o hibboyi ɗen ɗon, haa jooni salligi makko on bonaali. La, ɗen ɗon bonnay salligi. Ko waɗi ɗen ɗon, ko ordinaire ɗen ɗon e yimɓe luttuɓen ko gootum. Khulasatu qawli on ɗo, ko ko o mara feere kon, ko ɗum o yaafa. Ko o mari feere kon, ko be o waɗa. Allah wi, "Fattaqullaha mastata'tum." Hule Allah fodde taaga. Laaɗo maaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on huunde, are e mayre fodde taaga. "Wa idha nahaytukum fantahu." Si mi haɗi on, acce. Tayyib. Al far'u thalithu, salndu tammuru ndu, man tayaqqana taharata, mo felliti laaɓal, felliti wonde himo laaɓuno e mo salligino. Thumma shakka fil hadathi, o sikkiti non ene bi o salligi tayre heɓi mo, hendu fuutike mo, ka hendu fuutaaki mo. Fa alayhi alwudu'u, o no waɗɗi mo yo salligo. Khilafan lahum, no lundi ɓe fop maɓɓe. Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmadu, ahlu zahir, ahlul hadith, ɓe ɗo fof no lundi ɗo ko Imam Malik, ma ko Malikankoɓe wi'i ɗo ko. Mbaadi mum ndin, neɗɗo o salligo, mo felliti o salligike. Oye mo ɗo yaha Madina. Wonoya non fana heewa. O ina ene bi o salligi, est-ce que e salligi fuutaaki mo? Pellet o salligi no fewndo ko o yaltata ka suudu makko. Kono est-ce que be ɗum, bi ɗum, hendu fuutaaki mo? O miijito, o miijito, o miijito, o ronka anndude. Fewndo ko hewtuno Bambe to, wa'i wastay o ittuno hendu. Ɓen ne yaha wonde o ittuno, yiltoyena, o ittano hendu. O miijito ɗon, o ronka heɓde ko dari. Est-ce que o salligi makko mo salligino ko valable? Malikankoɓe nina o valable. Sikkitagol ngol bonnimo. Ko honɗum waɗi? Himo ɗaɓɓira juulirgol salligi mo o felliti pellet o salligi ɗo huunde waɗaama. Himo selli ken. Ni la tabra'u dhimmatuhu illa bi ada'i salatin bi wudu'in mutayaqqanin sihhatuhu. Daande iwata, ɓoggol iwata ka daande makko haa o juula julde nde tawata himo felliti pellet, himo waawi wondude wonde on salligi mo o juuliri nden julde nden, salligi on o bona. Oɗo non o waata wondude. So innama jooni yo wondu, est-ce que o salligi mo salliginoɗa o boni ka bona? Ne he, ndele mi waata wondude. Ko woni non, mi fellita kadi wonde o boni. Kamɓe ɓe ƴettiri ɗum ɗon. Jumhurul fuqaha en ƴetti wonde on salligi bonaali. Honno waɗi? O tabitiri pellet sikke bonnataamo. Ɓe ƴetti qaida fiqhiya wonde al yaqinu la yazulu bi shakki. Pelletti iwrata sikke. Ɓe ƴetti hadisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, shukiya ilayhi ar-rajulu yajidu fi batnihi fi salati. Fa yukhayyalu ilayhi annahu kharaja minhu shay'un. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, la yansarif hatta yasma'u sawtan aw yajida rihan. O kama qala sallallahu alaihi wasallam. Goɗɗo neli yo o landane nelaaɗo wonde kanko, so fuɗɗike juulude, e hakkunde julde makko nden, o heɓay goɗɗum ka reedu makko, reedu ndun gurugurunno, o jiɓo ene goɗɗum yalti, ka yaltaali. O wi'i, "Landane lan ɗum nelaaɗo, honno mi watta? Yo mi taƴi julde nden. Mi yaha mi salligo, mi fuɗɗito, kaa ko honno mi watta?" Ɓe yeeti nelaaɗo, ɓe na, nelaaɗo goɗɗo goo dow no wulliti ɗo. Wonde kanko so fuɗɗike juulude, o so'a e goɗɗum ka reedu makko, o jiɓo si goɗɗum yalti e makko, ka yaltaali e makko. Ko honno watta? Laaɗo maaki taw accutu julde nden haa o nana hito ma luuɓa mo. Taban ɗum ɗo wi'go o nani hito ma luuɓi mo, ɗum ɗo ko madinna. Neɗɗo no fellita huunde hendu yalti e makko tawa o nanaali hito luuɓaali mo. Kono mo andi non pellet yalti. Ko Nelaaɗo waɗiri ɗum ɗon ko fii yo fellutu. Wonde hendu ɗum no yalta hara ndu waɗaali hito, tawa ndu luuɓa, kono hara mo andi pellet ndu yalti goy. Maana haa o fellita wonde goɗɗum e yalti e makko, o tawa accutu julde. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon. Idan sikkitagol tayre ɓaawo salligi fellitaaɗo bonnata. Wo wi wa in tayaqqana al hadatha, so felliti non tayre nden, wa shakka fi taharati, o sikkitike laaɓal ngal, fa alayhi al wudu'u, no fawi mo salligi, aks o masala ɗa. Jooni, o jiɓi, o inni, ene fewndo ko mi yaltayno, mi salligino ka, mi salliganooki. Kono kam ɓay mo andi, o felliti wonde hendu fuutike mo. O jiɓi non ndu hendu ko fuutagol mo. Ko ado o salligaade, kaa ko ɓaawo o salligike. Ɗo no waɗɗi mo yo salligo. Ko waɗi ɗo, pelletti on ko tayre nden, sikke on ko salligi on. Idan ɗo kadi, al yaqinu la yazulu bi shakk. Ɗon ko be o salligo. Ɗon no fottana. O wi, wa amma al ahdathu, wa amma al asbabu, amma sababuji ɗin, wa amma asbabul ahdasi, amma sabuji taƴe ɗen, famin hano e ɗin, assukuru, mandirgol ma wi'en, honno wiyete sulugol. Mo salligike haa gayni. Tawi e maana jooni ko yette soojo, o salligo haa o gayna tun, o yi'a hen ken hunno jooɗi. O inna, "Eh? Kun ɗo, accu mi honka kun ɗo, tawa non mi yaha mi juuloya." O honka kun tun, hakkille ɗen o niggi nagganno. Seeɗa tun o ɗiwta. O ina mahi juuloya, mahi, mahi. Kono a honki hen ken on ka. Si on tigi suli, ɗo salligi on boni, puisque e nder ko suli kon o annda ko honɗum yalti e makko. Ɗon goo. Wal junun e feetere. Wonde feetereeji goo, faɗɗereeji goo, honno, no seytaaneji no liɓirta yimɓe ɓen ni, wonde neeɓata. On tigi no waawi salligaade haa gayna seytaane mi gin ara ngi liɓa mo ɗon, o piti pitinno ɗon, o ɗumane, o mocce, o gerde ɗon haa Allah wal, o immo. On salligi ɗon haray boni. Kono si ko feetere ndeya, woni ɗiɗi. Wal igma'u e faɗɗere. Woɓɓe no salligo tun, masalan, tension on towa on tigi yana. Ma hakkil kin bona, o yana o faɗɗe. Wona seeɗa o ɗiwta. On salligi mo salligi no on ɗon boni. O wi ɗum ɗo, tanqudul wudu'a bi ijma'in, ɗum ɗo bonnay salligi fo no fottani. Sawa'an kanat qalilatan aw kasiratan. Foti non, dumunne ko on tigi suli kon, maa ko o faɗɗa kon, maa ko o feeti kon, ɗum juuti ma raɓɓiɗi. Wa min nano e ɗin sabuji kadi, annawmu ɗoyngol. Wa fihi no e ɗoyngol ngol tariqani laawi ɗiɗi. Ɗo malikiyankoɓe, malikiyatu Baghdad e malikiyat Qayrawan. Malikiyatu Qayrawani no tawti ɓe ɗon e malikiyatu Andalus. Malikiyankoɓe wonɓe Baghdad ɓen, Iraq ɓen, kamɓe ɓe ndaari, position makko no o ɗaanori non. Ɓe ɗa ndaari noone ɗoyngol ngol. Ɓe wi laawi ɗiɗi. Al ula, laawol aranol ngol, mbaadi, laawol aranol ngol, an nazaru, ndaarugo ila hay'ati na'imi, e mbaadi ɗaaniiɗo on. Fa in kanat, si tawi mbaadi ndin, la yatahayya'u, newataako, ma'aha, wondude e ndin mbaadi ɗon, khurujul hadasi, yaltugol tayre nden, kal jalisi, wano jooɗiiɗo, al mutamakkini maq'adatahu alal ard, Jooɗiiɗo hiɓɓindiri dote mum, yaafe jooɗorɗe ɗen, hiɓɓindiri, uddi haa moƴƴi, jooɗi. Ɓe wi ɗo, si on tigi ɗaani ka o jooɗi ɗon, lam yanqud, ɗum ɗon haray bonnata salligi on. Kono bi khilafil muttaji, no luutondiri e waaliiɗo focci. Wifaqan lahuma, ɗon no hawrondiri e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, Abu Hanifa e Shafi'i. Kamɓe Malikatu Baghdad, ɓe ndaari, ɓe ni so tawi neɗɗo no deppi, deppi haa moƴƴi, anndi ɗon haray serdu finkaari ndin no uddi, yaafo ɗon. Ɗo, si o ugginike ɗon ni, o ɗaanike. Ɗon ko heewi kon, si henndu yaltay, ndu waɗay hito. Puisque ka rewata ɗon no faaɗi. Si waɗi hito tun, o maƴay. Si ko ɗon o ɗaani, o maƴi, ɗum ɗon bonnata salligi. Kono so waali ko aggitike, wani o pottindiri koyɗe ɗen. Henndu rewa ɗon no, ndu rewa ɗon no doyi, ko e gudoron. Hito watta. Ɓe wi ko noon kadi si mo sujji, mo uggini o sujji, o ɗaani ka o sujji ɗon, ɗon kadi no udditi. Ɗon kadi, ɗum ɗon bonnay salligi. Bi maana ɗaaniiɗo tawi hino waali, maa hino uggini no sujji, kamɓe ɓe inni ngol ɗoyngol ɗon ngol juutiwol, ngol raɓɓiɗiwol, ngol bonnay salligi. Waɗi position makko on, ko position ka duburi on udditi, henndu no waawi yaltugol ɗon, hara o so'aali few, hara waɗaali hito kadi. Kamɓe ɓe ndaariri non. Amma si tawi on tigi no jooɗi, ma on tigi no dari, o ewi kon daragol ngol, ɗoyngol ngol, si on tigi ɗaanike moƴƴi tun, o joggo jaggannoto. Ɓe wi ɗum ɗon bonnata salligi. Athaniya, ɗimmere nden, darnde ɗimmere nden, laaro ɗimmol ngol, annazaru ko ndaarugol ila nawmi e ɗoyngol ngol tigi, na ndaarugol ɗaaniiɗo on, himo jooɗi, himo waali, himo turi, himo ajjiti, himo hippi, na ɗum ndaarete. Ko période ɗoyngol ngol wona e ndaareede. Wa huwa arba'atu aqsamin, ɓe wi ɗum ɗon ko pecce nayi. Fattawilu thaqilu, ɗoyngol juutungol, tiiɗungol kadi, tawa si goɗɗo rewi ɗon o anndata, yawa yawtugol mo ɗon hara o anndaali. Ɗawa ombugol baafal ngal, onta baafal ngal hara o anndaali. Neeɓa kadi, wona fayda on 30 minutes. Ɓe wi ngol ɗon yanqudu, ngol firtay salligi. E no o ɗaanori, woni mo jooɗi, woni mo waali, woni mo soɓɓindi, woni mo turi. Wa aksuhu la yanqudu. Amma ɗoyngol, ngol tawata ngol juutaali, ngol luggaali, yani ngol teddaali, ngol ɗon bonnata salligi. Ko seeɗa ni e nder wano miniti 4, miniti 5, tawa si a udditi baafal ngol to, ko an hombo ni? Si mo joginoo goɗɗum wan téléphone ni, si fuutike mo o annday. Ngol ɗon, ɗoyngol ngol luggaali, ngol juutaali, ngol ɗon firtata salligi. Wa fi tawili l khafifi, no e ɗoyngol juutungol, kono hingol foygiti. Ɗoyngol ngol juuti haa kono fayda, so aɗa mani kono, ko an hombo ni? Si goɗɗum fuutike mo, mo joginoo, o annday. Jooni, si o fokkiti yanugol ni, o annday. Ngol ɗon no yeddondira si ngol bonnay salligi, ma ngol bonnata salligi. Wa fi aksihi aydan qawlani. E aks ngol ɗon ɗoyngol kadi konnguɗi ɗiɗi no ton. Ɗum woni ɗoyngol raɓɓuɗungol, luggungol. Juutaali e seeɗa, kono miniti 2, 3. Kono o anndaa fus ko feƴƴi ɗon, o anndaa. Yalli bonnay salligi ka bonnata salligi. Ko ɗum ɗo ɓe addi. Ko ɗum addi ngal yeddondiral ɓe. Sikku ɗon ko yiɗugol tun yeddondiral. Sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ari e saa'i goo, ɓe ɗaanotono hakkunde futuro e geeƴe, hatta yusma'u minhumul ghatit. Ɓe ɗaano haa nane woɓɓe no hira, ka ɗaani ɗon. Julde imme darne, ɓe juula. Ari e hadisaaji hollayɗi wonde mo ɗaanike, ɗoyngol ngol bonnay salligi. Jooni non hiɓɓindirgol hakkunde ɗin ɗon. Ɓee ɗaa ɓe ɗaanike, ɓe salligike. Ɓe salligaaki. E nan mo ɗaanike, yo salligo. Ko no hiɓɓindirten hakkunde muuɗum ko ɗoo, karamokooɓe fiqhu ɓen, kono ɓe ndaari, ɓe inni jooni ko ɗoyngol ngol woni ko seedi. Si ɗoyngol ngol luggi haa tawi on tigi anndaa hay huunde, ngol ɗon ɗoyngol wattengol e ɗoyngol wi'aangol yo on tigi, yo bonnay salligi, yo on tigi salligo. Hadiis Uqbata ibnu Amir al-Juhani, ko wi'no Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, o wi, o yamiri men, "Alla nanzi'a khifafana min nawmin aw gha'itin, illa min janabatin." Maana hadiis on, o wi Nelaaɗo yamiri men wonde si tawi men salligike, men ɓornike khuffuji amen, men maski e khuffuje ɗen, wonde si tawi salligi amen boni, boniri ɗoyngol, ma ga'it, ma bawl, yo men maski hoore khuffuji ɗen, sina hara ko janaba men heɓi. O wattidi ɗon ɗoyngol ngol e ko bonnata salligi kon, ɗum ko ga'it e bawl. O holli wonde ɗoyngol ngol no bonna salligi. Ɓe sahaaba ɓen ko waɗi to ko holli wonde ɗoyngol bonnata salligi. Idan ɓe ndaari ɗon wonde sahaaba ɓen ko ɓuri heewde kon, nde ɓe ɗaanoto non haray ɓe jooɗi. Ko, yani, ko ɗoyngol habbiiɗo, ko ɗoyngol foolowol tun, habbiiɗo julde, wonaa ɗoyngol préparanaangol. Ko ɗum waɗi ɓeeɗa ndaariri ngo senngo ɗaa, ɓeeɗa kadi ndaariri ngo senngo ɗaa. Ka raɓɓiɗi ɗon, si tawi ɗoyngol ngol ittaali on shu'ur on tigi on, so'ugol makko ngol. So'ugol makko ngol no heddi. Si goɗɗo rewi ɗon tun, o maƴay, o annday. Sa wi a sortay goɗɗum e junngo makko, yettisoojo inni jooni aray ɗon, awa itta goɗɗum ka jiifa makko tun, a wujay lan woni. Ani shu'ur o no heddi haa jooni, ngol ɗon ɗoyngol ngol bonnata salligi. Ko waɗi haa tawi si goɗɗo waɗi ari takko makko ɗon faalaa meemude mo, o annday. Si goɗɗum yalti e makko kadi o annday. Kono ɗoyngol ngol tawata a yawaayi rewde fayda hay, yani, doloke ma on daaso e koyɗe makko ɗen hara o anndaali, ma feggoɗa e makko fayda hara o anndaali. Ɗon kadi si goɗɗum ngo yaltino o anndata, haray ko ɗum ɗon woni ka raɓɓiɗi ɗon woni ko addani en ɗo, en gaynaali ɗi ɗo, ɓay dammugal ngal no juuti seeɗa, en gaynitay ko lutti kon, inchallahu. Fahin e bonnooji salligi no ton yeddodiraaɗi, o addanoy en ɗon wona memondirgol e sonnaajo on, ma memugol awra mum on, ma ɗum tuutugol, si tuutugol hara ko tuure nde tawata on tigi ñaamino neeɓi, tuure nde ñaameten waylinoke ka nder reedu. Woni jooni o ñallal fow on tigi tuuti ɗum bonna e ka bonnata, ko noon ñaamugol wano teewu ngelooba, e ko wayi taw noon, inchallah, en timmino en ɗon e darsu men aroowo. En torki Allah subhanahu wa taala hawren e sawaaba. Yo Allahu okkor en ganndal ɗuuɗungal, waɗa ngal barke, warsika en kadi gollitirgol. O jamana ko wonno e gollude kon, o yaafan ko wonno e faljude kon, o yaafana en mawɓe meɗen, o okkora en zurriyaaji wuurooji barki, ɓuttindi ɓernde. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin.